est ce que no tabiti ha joni beedo ko haccube beedo ko fulbe yarlidi no tabiti ka sharia ka ha joni ko aada wonno do law wona no noddirede ka ko feendo jihadi no tum du woduno ka ha joni no tabiti haren ko landal hittugal no hanangal kade ande don andi piji din jangu be laklari be yetike wondema ko Sheikh Abdurrahman al-Akhdari be maki don ko wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan wiyen aw yaqula qawlan wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan kan ko dum woni aw yaf'ala aw yaqula qawlan hatta ya'lam hukma Allah fi Sheikh Abdurrahman al-Akhdari be maki sellanta goddo nde o gollata gollal haa anda yamirore Allah e maggal aw ko non kadi jokkiri don kongol kadi goddo sellata ka wolangol haa anda yamirore Allah e kongol tay donc haray ko yowiti do kon affaire pullo e maccudo dum ko ni juro den finir den tawru den dum hino saaki hino wawle hino jokka hino wawle hino saaki ko gonga jihadi o di bawdo gila nela do sallallahu alaihi wasallam ko don tawoni asl maccangan kaako ngo sharia diriti ngo don fuddi hari maccangan kaako wudno ado nela don arde kono hari ko dolugol soda on ti kala mo doluda soduda ana ba dum ka marché ka soukul abid be marno marché ji spécial ka maccu be ete mo dodo da nangu da burda mo dore na buda mo don yeyu da mo o jaray si o sodama o wi pour lo won ti maccu dum don no tabi no adu islam nela don ka sallallahu alaihi wasallam ari organiser jihadiji din yari be organiser jihadiji din dum don kadi way wasi fuddita to minal fuddita to kono way wasi continuer parce que tawi kala nanganobe be jabaade islam be jabaade to duuti be si wadanoma hare habidama be nangama be non be fu ko habbetebe wade maccu be kala be waraka ben be maccindine rewbe ben fu watte horbe ka jihad tay jonno ko non continuer al halon ha ka jihad de ifi mun jihad tigi tigirni andaade ngi islam marni sharti je almami timunita ko ndido andani ni non di aretino donc ka gantinga wono ka mawbe men wono ka afrika ga hareji wadi bawo ga telen dubi wulure goddum hareji wadi tele wono ene fuuta jalore ndin fay hande adnan la fu ka yawda on no wodi ko benta do maccude fumbe koni hare sina enen no wolirten non kambe kadi mari no be wolitanu si kono senegal ka jodden do no mari be benata maccube donc mauritani be mari ko benata maccube no wodi wobbe fiube kala baleje ko maccude sabonu ko gaabe arano be nanga yimbe be dola be nabbe be kaleede porto ma be nabbe kaleede arano be maccidina goobe no fibi ton kama e ton porto be go walla e arabu be go be fibi kala baleje ko maccudo dum tanjini yaaro sene mauritani do o be jay ko laabani mo sigadin piji o yeey maadeji mo modja donc wobbe no fibi dum donc e enen balebe gaaben enen wona be le kare ko maccube ben enen gadden subondiri ga e wiindiri ga maccube fulbe almuhim mas'ala on ko mas'ala lugguro mo tawata si goddo naati e dagingol dum haray himo lande lande yogaaji haray donc wiiden jihadiji enen kadi watti ganti nga mawme wadi dubi te wulure temede jeeta dubi teme didi wono koko nantini ne bataaydi kirina koko wanno kirina masina fugumba haray wannodi do e der fuuta jalo e diwe den diwe moranaade e karmo koobe alma bakar biro en ko nanta e ben alma mi samori en ben no fodi jihadi habidama e hefera be ono alma mi samori toure be habidi e fera be ko e dubi jeedidi be bugoni da kure kambe e fera be ben no habidi na da e fera ka ko der kamen lagine masalan e afrique e dano habiti wata wonde si ko senegal do cerno be mabbe yogabe natti yor jop en yogabe be anzen en buy e mabbe habidama kanyum kadi fi defandugol rado hefra ben tabintina islam jono en der dum he hareji kadi wadi hakunde almami ben futa toro futa jallo futa masina futaji din buy e no andirano ka tarikh futaji din jowi fo e mum wodi hareji wadadi e almami be andirano be wadgol hare don hay kambe almami men be ukkondiri hakunde ta ko muslim wa muslim julbe julbe be wadi hareji hakunde mabbe to nodno hareji fi radagol yaltina keferan kakngu nodno hareji ta ko konnago tun almami kari jabali yomi wonu min imamo mo jabe kankari ko ama almami telen ka wonto joni yomi furtu men pira kala amen burdo matla burdo fulu be burdo armeje alaji haray on don halfini onon wiyete almami futa jallo kala be tata hinadu na non don o forle o accintine dum
ɗofto almamijo mawɗo foluɗo, ɗum ɗon ina jihad islam no julɗo julɗo o kodi jihadi ko sar inira noon ko fi hon ɗum ko fi julɓe ɓen mana heferaɓe ɓen yo ɓe naatu islam ma ɓe itta duuti ɓe jaɓal ɗum ɓe force joni ɓe haɓi de maɓɓe ko ɗum adduno. Amma si yaha tawi ko fi almami kaari jaɓale ko miwoni almami joni mi ukkodira e makko ɗum ɗo ko konnaguni rankinɓe mon e tobo ɗum ɗo na jihadi irritani joni noon si tawi wona wiyede maccuɓe ɓen kamen gafron akramakumullah. Si tawi ko e nder ɗiɗo jihadiji ɗi almami ɓen pirayno Fouta Diallo fi oɗa wonali almami min komi almami o jaɓanallan har koye ɗum piroji ɗon woɓɓe nangano e mum haɓɓa waɗa maccuɓe haray gum maccanga ga ko maɓɓe ɗon sella fes chara par ce que chari'an ko dangdini maccanga ka ko sawi ko fi l'islam ɓeɗa noon ko natuɓe islam ha pari goo. Si tawi kadi ko dolanoɓe ɓe wona wiyede maccuɓe hannde siko dolanoɓe hara ko ɓayi ɓeɗa no ɓuuri ɓe doole moyeji e armuji dooli ɓe tun waɗi ɓe maccuɓe ɗum kadi maccanga ko maɓɓe ɗum hara sella few charan tawi joni noon ene si tawi goto heɓike e me'en siko mawɓe luttunoɓe mawɓe men heddinoɓe faami ko mawɓe heddinoɓe siko anduɓe tarika mawɓe hara ɓe winduno haray si goto heɗike laɓɓinanɗo en ɗum o wi jihadi wonnondi Fouta Diallo ndin o wowla ko homɓe wonno almamiɓɓen o wowla ko honto hare ɗen wanno ɓay hare ɗen waɗi ko jelo nangano ene ɓen nanganoɓe ɓe sottino walla ɓe sottaki hi ɓen nanganoɓe ɗon ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e tanira maɓɓe e jatira haka ɓe ha ɗo wo ko ɓe maccuɓe ka maccangan kako no wori ka hatti hi o ɓanginana en almamiɓe haɓidanoɓe Fouta Diallo ko ɓeɗo sababe ko ɓe haɓidirno kon ko ɗum ɗo ko nadugol yimɓe l'islam hi ɓay ɓe haɓidi hare on ko ane homboɗe hitande honde ko honto wonno liye on nokku ka ɓe haɓuno ɗon ko fode hajji ka ko honto ka ko pete jiga o innana en ko ɗo hare ɗe wanno en 1900 ko almami kaari e heferaɓe kaari ɓe nangodirno ɓay ɓe haɓidi ɗon ko tel folano ɓe fuluno tel ɓe warno tel ɓe haɓɓi tel ɓen haɓɓanoɓe woni maccuɓe iwdi ɓen ɗo ni hara tarika maɓɓe gila on sumati on nden hitande hara tarika maɓɓe no windi ha ka wonɗen ɗo ɓe sottanoki few ɓe sottanoki donc ɓiɓɓe maɓɓen ha tanira e jantira ha ka fewndi ɗo ɓen ɗon koɓe maccuɓe no tabiti sen heɓi tabidinano en ɗum hara en jaɓa ha joni maccal ngan kako no woodi si tawi heɓade sendidirɗo ɗum ene ko par ko doole tumɓe hollunoɓe ɓayɓe wurɓe moyen e doole ɓe haɓɓiɓe ɓen yeyɓe ɓenni koɓe maccuɓe ka ko jihaadi hakkunde julɓe e julɓe wannoɓe nangue ɓe ɓenni koɓe maccuɓe ka ko jihaadi hakkunde heferaɓe julɓe wonnoɓe nangue ɓe ɓenni koɓe maccuɓe si tawi en heɓi sendidirano en ɗi jittanaen ha laaɓa en anday si maccel ngal kako no tabiti ha joni maɗum si tawi tabita sen heɓali jittanowo en ɗum haray ko ɓuuri raɓɓiɗude kon ɗo haray koyen tertogol konngol ɗo koyen terto ɗum ɗe mana ka haala ɗo tertoɗen inde maccu maccu avancé hande adna o no wodi ko sohli harna ɓe ko maccuɓe ɓe ko fulɓe adna o hande no wodi ko hattujini harna ɗum ɗo ɗum feƴƴanoma si tawi noon goɗɗo fiɓi kañum ha joni ɗum no heddi ɗum ha joni no e hakkille mum ɗum ha joni iwata ko holno taw wonirno par ce que al aslu ko bakau ma kana alama kana kalma koɓe ga sharia ɓe innayi ko woni lesli on ko heddagol hunde kala ka nde heddi ɗon kala ɓiɗɗo adama jibinaɗo al aslu fihi al harara kala ɓiɗɗo adama jibinaɗo lesli on ko o dimo ko o pullo awa no famiren kala jibinaɗo iwi yalti ka reedine mum ari yaasi ko o pullo kon ɗum woni asla al aslu fi l'insan ko al hurriya ko ndiman kaku ngu liberté on pulloyal ngal woni aslu e neɗɗo bani adama kala joni noon ko al ubudiya ko shey un taari un aleyh koyete maccangal ngako ko hunde wirunde patti e makko imma ko saabu doole no jantorɗen de ma saabu jihaadi ma saabu mbawdi ma saabu jihaadi ɗum ɗo wiira e pattoye on tigi ma saabu tooñe o andi salmanul farisi o tooñano o yoɓɓi woɓɓe dammi oɓe naɓ momarin munawwara nelaɗo yalti ton ɓe ñaami ɓe jaɓi jammi ɗin ɓe nangimo kadi ɓe yeeyimo ɓe wattimo maccuɗo
ndona na majanga ko ni weta salmu farsi ko maccuro paske o dola amma wono bilal buraba en soodi ren afrique do naba leede on arab don naba saudi be do inne ko maccube on tumati wonno on ne ngande hebe be soodi tanu asina bakiti soodi mo rindini mo joy say dum do fu waawali laabude waawaka jittede waawaka andede haray en jogirto aslon al aslu fil insan ko al hurriya ko ndiman ka ko woni lasdi neddo wal ubude shay un tarim maccanga ko woni wirode patto man jonno stawi laabani en nonde ardi e on tigi maccanga ko no arde makko tay ko lislamu hettiri no wallinirno haray innay hiwodo ko maccudo si laabana le ngen ala dalil je ngala preuve wibe hi bedo ko maccube ni en ala dalil dum ka sharia en ala se landa men ala ko itte wi jihad ni ko do ndi wanno ko wonno alma men ko ardino ko ni de nangira aba be sottano kitani la mabbe ko ni en ni ha ka be fewndi do ko ni sen ala dum haray goto ala dalil e preuve tabit dingol dum e hore goddo bal sa tabintini dum e hore goddo so nayri mon habi haray ala preuve ala ka wullito da ina kalamu ina hina hayno kuna ka sharia islam marra ko haray ko fiyelu wi anen haray onti il faut ande jihad ni ko datto mbo wadi ko mbono almani ko ntudi wadi ko wadi non jihad wa non ni badri le woni awwalu harbin fil islam hare arano onela do wadi on ko jihad wa non ni badri wa non ni badri din don jihad ko fergu ko hitane immer fergu ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaara ko ɓe feri ko si tawi kaka hitande annasara ko en 622 ɓe feri ɓe makka ɓe madina idan en 624 jihadi aranir ni waɗi ka islam gila 624 ndin jihadi waɗi badr ɗum neɓi ka ɗum na hande ɗum heɓi ko fanɗo duuɓi wulure e temen nayi e goɗɗo gila ndin jihadi waɗa gelke joni ɗum e neɓude 1400 e quelque année ɗum e neɓude hino anda ñalande ñalande no anda lewru ndu no anda koye suumaye nokku rena ko badri nde innete fottunoɓe ɗon ɓen julɓe ɓen koɓe 314 ɓe temetato e sappo e nayo er tiyari haaji go 313 heferaɓen koɓe 1000 personnes chef maɓɓe no anda chef julɓe ɓen no anda fotta ɗon jul heferaɓen ko capanɗe jeeɗiɗo waranonde ñande capanɗe jeeɗiɗo nanga waɗa maccuɓe julɓe ɓen waranoɓɓen no anda nanganoɓɓen no anda si nangano fami on ndiɗo ko jeeyade aranir ndi neɓi ka fopp no anda ɗum ɗo no laaɓi ka no laaɓi ɗo nanganoɓɓe no anda joni jeeyadi neɗirndi ni ɗum ɗo fo andama ko honto ndi waɗi ko honɓe onno almaɓe chef on telen ka julɓe telen ka efraɓe ko honɓe onno ko jeelo warano ko jeelo nanga fopp no anda ko onno haɓe surrirano joni sen heɓi kadi ko laaɓiri wanu ni ka gantingaɓe ɗi jahadiji woɓɓe ɗi woni e wiide wondema waɗama gantinga sen heɓi addando en ɗum siko doctorajo siko masterjo siko muftijo kala gandal makko ka yotti kala aƴiɗo wi'i macca gan ka ko no lutti hara en landi yo addan en daliliga ɗum ɗo ko laaɓi o wiye jihadi wannode fouta dialondi ko kaari jowno almami on en 1900 ko tel nangano ko tel warano ko ɓeeɗo e ɓeeɗo adda liste maɓɓe on o wallinano en ha laaɓa pos o inna tippude ɗum gila on somari mbeɗen jokkidi tariha on ɓe rinɗano ɓe sottanoke ɓayɗen gandi nowdi jeyaɓe nanganoɓe ka jaɗiji ɓe sotti woɓɓe yaafa woɓɓe wara o addanai ɗum ha laaɓa pos gila ɗo haray mowa binan ala haga ɗo e mahade ɗo inna ɓeeɗo ko maccuɓe ɓeɗo woni fulɓe maɓɓe ɓen si tawi ɗum ala on liste ala ka ɓen ɗon wiyete liste on ko ɓeeɗo wonno maccuɓe ɓen ko ɓeeɗo kaari heɓuno kaari ɓay ka jaariji waɗa ɗin ka l'islam ɓe senda ɓenna mouhammadou hawruno e jiwoyneteɗo fatima ko onno korɗo makko on kaarijo hawruno e kaari kaari geɓino kaari ma ɓenna oɗo hoynete ibnu abbas ko kanko o geɓino jeyaɗono inne umar kaarijo jiɓino inne ɗiɗɗon jiwanono inne umar anas heɓuno jeyaɗono inne kaarijo o faami ɗum ɗum fuu daƴano wawwala wallina si tawi heɓanike en goɗɗo ko towi gandal o anduɗo oɗo tariha o hutanen ha laaɓa pos hara ɗen landi ha ka joɗiɗen ɗo hara ɗen landi on ɗo yo addan en fatu burhanakum in kuntum sadiqin siko gonga maccuɗo no tabiti hara ɗen landi on tigi addan en dalil o wallina ɗum ha laaɓa pos
inshallah si laabi tay no tabiti e ben don be o sappi don ha o windi tarikh mo tabiti ni ha ka wonen do e jabay dum jebbilo re ben hawrti be list don be darno be sottora be rinda be nata awa be wonta fulbe si tawi ala haray ko sellata wiigol jaadon heddi ha ka wonen do parce que ala si tay on tigi ala tum prevji ala tarikh ala binda la deftere kay mo jogi fi dum haray ko wallingol kan hala buri moddude ko dum do buri fowtinde zaman men on hande na do fewdidi se nyetti che konguri cheikh usaymi rahmatullah alayhi deftere mabbe be windi fi aljinayat woni accident jidin wonde wadde on arabi saoudite e leede go hibe yewta don wiigol joni sa wari goddo har da dogina o ta tapi goddo si hawri ko jiaado den andi ka sharia si o do winna tabi dinama jiaa ko hore makko ko feccere diya watta feccere ngelu capande joyi si tay ko pullo ko diwo ko hur ko dum do si ko debbo ko dum do si ko paygun ko dum do non jonum be e der ko be makata dum gombe maaki di duubi cheikh usaymi rahmatullah alayhi jente de nami e maaki di duubi teme der di wurden do o santa mo wurden do e maaki maccudo ala hore leendi maccudo tabi lutta hore leendi e o santa mo wurden do no meedo ko karmo ko be teddube be doctorabe be yetteten do juude mum fop be jango e juude be do be arti donc be jango e juude mum men ko ni be makiri si goddo go arti tabintinen dum adna en dalil tabintinen golen dum nawi gol tum jihadi ji wanno futa do ara wadali ko labi fes haray ko bur rabbi dude kon hiden e bawo kongol cheikh usaymin yo yibe ben terto be ko maccube be ko fulbe e yo yibe be yawtron hande ko woni nafore nen ko daro golno hebira jawdi la undi tagindi dépense ma o ma heba anka di batte ka darnuda ay joda gol do dum nafore ala asusi de dogo do ko maccu do haya ha tura mo e ngesa ma hara yo balim kon to serto to feno jihadinu feno jangodu non awano turindi do maccu do ma soppina mo bimi aki ha ngesa ma gasa remina mo han remu gol gasa o sanka o wa ha onade ne hara yo balim hay mu ka ande da susi dum yaw ka wumba be on dayde ko maccu be yaha gollina goddo ngar ko zurne goto ronka mo yobude o wiya yoban winna no an ka maccu don ndara honto serto c'est dire wolugol pigi ta tan di nefata di faynata dum ala interview hay sa tabi ni ndi ko maccu do no inna ci ko kordo no inna yaw ndara wo no inna ci ko kordo ya yahu bi mana e si tay a jombi nayo no sella kordo ma yaha tum nango ya karunde awa adda hutora on don joni yaw hande karunde jomba rewbe nayo inna jon da fala e bana horbe joni yaha karunde ka wida don ko maccube ko wida don karunde yaha don yetto ya don dara jomo fala ra ka ne runde don inna yetto non addamo e dewgal wattaake humataake a torotaako ko a yetti dum be na kon wadi na ko mi woni pullo don o do ko kordo an ala mi daga ko mi jomba do o do mi na way mo tumi hutora mo mi dey makko man mi hebino yaw nda ra sida wawi a susi bal sa yimbe ben ne fiyoto di hala je yimbe yo fiddiro yawten do du yawtano magoy hande ko woni ko andugol dum do dagi islam ka no dag no harmi na forandi dum do ala ma yaw ka leede ka be wonno ngina ko babi ngame je no de leede do on jattu nda ra sibe soppata e na fori ala sa yi do ngajom anangi don ji awi ro mi na waymo dewgal huma ka wonna be on to tipuda tawai yamay timat a yamay jomba no jombi ta non tenya wada fijidi fop no hana wadi den non sina be jabanta ba dum si a wadi dum le ko police se doyto sa gollini goddo a nyappili mo suuda soppino ngesa a yobale mako ko laamu se doyto ma o pi ha ware bal sa hakke ko tay ko nyore e ay bingol tun e bonnugol inde yimbe ay haray on di no suuda sa he haray on di no suuda e ka karunde si be don o su sawol dum dum do ko nyore ndagi ka islam wola goddo baa mako ka su sawol de yesu mako e ka ma chube ben si be don o su sawol de kan sa naari gollo ndira wonga hakkune ben ngal atawai ko ay bingol tumo jododi afami si ko kimpon ko to mo ineta si ko keri ko ton tafoita kala ko ni kon ko to wonda ya de mo ineya jottoda kadi ay binado wallo ma sa remay o rabbante keri sa kimpon ko ton labun ko ton tafoita kala ko ni kon ko ton fayi da koita ta da jodo kadi aybina bonna ben inde nyakkina be hibe luubi ko wuri jeddi be mari subhanallah
iftira ala Allah du ko fekkire ko le hore Allah subhanahu wa ta'ala ibe buri iyan ko buri jiddi be mari sa fotte e jomen di ko ngudi ma a eni taldi ayete de jomen yawmal qiyamati ayete de jomen yawmal qiyamati ko honditumo tagi se atawano tagu ko honditumo tagi haa innu ma ko guri jiddi mo tagi neddo mo guri jiddi aworedu yeso tabarak wa ta'ala ara neddo yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala watta na hakki le kala ko ngudi o woltari ko anduda kay e susa wulde e so goddo tay yo dum baawo makka ha wi do wayno maccu be a tawnaay dum ci be nanini manu be fusete wundu ko andi ja ko ñore moja haray khulasatul qawl buri fouti ndeko musibe itte nun e hakkille men si damari mo goldata si kama be ko inete o si ko runde si ko fulaso kan andi kala ko inete damari mo yaw goldura e makko juldo no golngirta e juldo no keddinamo mo kala yida jasinede mo kala yida hesin watta kadi wurren e ma si ko anginete no maccudo di kongudi wonda fawde do goddo mari guri jeddi mo mari dum e dum wobbe ayino no ton subhanallah no ton hay ko wolata ko sa no ton wolata ko e hala jigol be do ko sare an ko be mako ko dale an kebe be do ko e bari rawandu iwi subhanallahi khaliq jalla wa ala jomendari يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا كون وديتي سوره النساء كو ييتا غول مين فو مين كو فيتان ووتور تاغادي وني ادم احوا وساكي مردي بن وربه دودوبه جورو داينا غودو نو ايوي اي روان ان لله وانا اليه راجعون هذا مهتار عظيم انو كو فنان مونوندني وولو دو يو هولو جومن سي دو ميدي يالتي هوندوكو ما ييدو تبارك وتعالى يا فودامو توردامو يافي جولا تور اجو مسم تلا يافي يو يافما كو ادي فوتو دي ماكو داروندي سي غول كونغول هاري اتلت عليكم ميجوتيني دو مون نيرو تلم 28 مينيت 23 مينيت ono haray murandum ko mi fala wiide ko yen footing hore men e din pi footing hore men e ay bingol yimbe e nyugol yimbe jomi spontane nodde ngene jurbe ben dal ya ayyuha alladhina amanu la yaskhar qawmun min qawm asa yakunu khayran min he moyo gondimbe na he ferabe ko wi ma ayyuha nas ko ya ayyuha alladhina amanu he moyo gondimbe o wi la yaskhar qawmun min qawm tayin be jalu yimbe asa yakunu khayran hauna kare ben no buri mojjude ajoto dina goddo maccudo maccudo o jodo o janga benen maccudo julnataame benen men jangoyta ka maccube be e jonno si ko maccube jangi si ko maccube mari gandal ajoda do ngi majjere ma tu pourtant majjude kenda taw ya jomi ndara kombo lettete on gelike si tawi ko maccudo julnataame si ko maccudo no jangi awa joni haray neddo yo wattan hakkil o hula Allah sunna mawnintinaare dum moddana neddo ay bingol goddo joomen hadi en ta alquran o dali wala ni sa ummi ni sa tarewbe kadi jallu rewbe ana rewbe gonne hebe rumde be no luubi haadi wa sensila subhanallahi khaliq jalla wala ittaqilla bal sa atawa no na semirede non hande be do ko maccuwe ko fulbe tawa nanu lislamu yari no few on gelge ko be daru gongo sheikh alusaim nanono wi ko ko be daru o do he mo bawli kinangal no deppi yeso gonno yaaji bimaana himo jandi imo jandi mo bawli bayna beedo ko maccu be benni hay jiga ka ful be hay sikoton o jeya ko nombe sendirta o do himo rawni himo sewi himo laba o do ko ka ful be ben ko ni wona sendirede haqiqatan wallahi son calcul on tay ko ni wona sendire nana shari'a wallini to fi ko ni kala laba do weli be ben ko fulbe ben kala kando metti be ben ko maccu be mako dale yanke honto itudin di min ayna lana hada konto itudin dum musibe jube teddu sen tawde jomen e de sen dore e wolo e ko labi yawmal qiyama en fotte jomen wolo en ko labi yawmal qiyama haray ella on kadi no hotiti wonde e beynitebe maccu be ma askindi do hore mum e maccu do ma inna do acin do hore mum beynata dale yanke ko on fami jodagol inna menen ko men hunde kari be ko men dale yanke hontu da on dalil ko men annabaajo amen ko kaarijo ko men e wadaino hunde kari hontu da din dalil amadi on dalil wonde mara humodi be annabaajo hom
tamari dalil wondema onden inde don dale yanke honto asli mayre honto asli mayre bani adam juldo foko juldo honto dan jora gol mantora dum ba bungira dum honto ituda dum an kadi hein fulbe fuuta fo fottani modi ko buda anyere ko bentebe dale yettano ditoda den inde an kadi honto dalil may dum ma do yawo benen e menen goy ko me maccube ka fulbe amen be meda yade ka fulbe amen ben on boni pulla ma honto ituda dum andi gonga go usalal seni wi kon wo sai goddo no manto e menen ko me maccube ko bay bante e pigge e golle sattule wonno rewne dewre macci be baado ala rewde horema wallahi sinano ma do hindo macci do a dogire no pade jandi aw do jodo noddito dum ayetodo defanda goddo haga sara kanko mo jabi e menen goy ko men dum ma huccide ay ne menen ko men ko macci be ambe ay na ko fulbe amen be harabe noddindira wonto ayna al fadl nela do maki hakunde arabe bale maki la fadl li arabin al ajami illa bi taqwa arabujo ura mona arabujo hay fussina raw burdum hulde allah jomen kadi yedi ken burangal ka wondo o wi inna akramakum inda allah yattaqakum noddi ngo fi ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa unsa hey mon yimbe men tagi on min dhakari morde worbe wa unsa e rew waja'alnakum yadi shu'uban people di wa qaba'ila e guri li ta'arafu fi on anditindil mo kala andako o dom jeedi o wi non kombe bur teddude gori din fo ya Allah o wi inna akramakum bur teddude mo fo inda Allah ka Allah atka ngo burbe hulde Allah wo hare jogito den do burangal ko kulol Allah subhanahu wa ta'ala gol amma aslon bani adam fo ko ko goto wi nela maki kullukum min adam wa adam min turab on fo ko adam e udon adam la ko e mbullari taga hare go sibbe julbe teddube watta den hakkil hulen tabarak wa ta'ala suben ko wowlen anden ko dum fewndi anden nela do maki man bakta abi amalu lam yusri bihi nasabu kala mo tawata golle makko den tarnimo lumbugol sirata ma natugol aljanna be maki lam yusri bihi nasabu haray korol makko gol dum feddino e tamo lumbino e tamo weta ken do fulbe ben onon nate bay ko fulbe hindo maccu be ben be mana onon yilte bay gorol mongol teddam dum ala moccere ne fu ko ontigi wakkilo golle na la sota la wala inanamo o yango o wada ikhlas o jokkito ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam e kuude makko den hare ko dum do buri moddude hare min ko dum min wasi hore am yosi kala juldo ittu hakkille ma wigol ajeeda yimbe ben an ko affairejo menen ko min hunde karibe hida nyonni hida zeni tun kala ko fudda yimbe na bitti tertu dum ittu dum hakkille ma fu wadu hore ma kullu na'iba abid en fu ko e maccu be la sonda non dali wa kulluhum ati yawmal qiyamati abida kasultu maryam lannode ma golowi e fuppu mabbe kala wondo leydi e kammu in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman abida ala wondo kammu ma leydi aroyo ka jomen onoto sina ko ende maccu do onoto gasi yimbe ben terto tampingol hore mu joda gol do ankadi ne ko a pullo a jangata a julata mo e ma sino hunjino ma no jannayno a tertino ko dum fu a joda na be ko maccube jannata men ala jangude kono on bonno jannay ma kala yewinbe ben terto din piji terto den hakkunde maccu e fulbe dum din fe'anoma o ile de porto kambe ko ne be accini dum piji fu hadi kono be armor kono be lamora afrique ko dum be arduno dum beni joni dare tafo be fu inno benno ko maccu be dare ne o be dambe inno ko pullo e burure dare be da fu inno ko fulbe dum be sendi en fu ko dum woni methode mabben ko be ne farriq ta sud sendu yimbe be lamoda porto be inna ben separe pour régner sende yimbe ben hebonno lamoron parce que hande ko non si goddo ari ka dina do fala sende o na beeda ko tijjani yankobe beeda ko sunnankebe beeda ko bida yankobe beeda ko soufibe o senda en fiyo aro bako wobbe o fampobe en fo jogito den ko en julbe en fo jogito den ko en fulbe ko dengal gotal halu den hande di alin fo no accite sa ay soso ben kambe si soso ji soso jara o hetti o yisi do makko gasi o tefata o yenata si maninkajo do fotto e maninkajo amerika o andi ko maninkajo be woli maninka gasi o yine ne goto makko leni luttu de fokari non ko enen tumpul lo futa jodoto wowla pula labungal futa jalo mi wowla pula labungal futa jalo inna min ko mi maccu do anko a pul enen tun heddori dum ko tardi o fami selen din piji yalti ngidin allah subhanahu wa ta'ala yidan o welen daren no mali ro en naten aljanna amma la muri goddo burangal ko lakara to feñoyta burangal sana ti aljanna mi natal ko dum burangal wonoyi wala al-akhiratu afdalu darajati wa akhbaru wa afdalu tafdila jomenari ko lakara buri moddude wi gol mi buri kare hare dum mi jutini lannangal ko wonno hingal ngangal saaki hakkunde fulbe fuuta hakkunde
men ene fulɓe fota ko enen ɓuuri jogade siga ɗin piiji o gorto gardare woño gañare fof ko enen ɓuuri wonde ayi goɗɗo no ƴama ɗo goɗɗo ɓeynawoka karunde men okkata jiwo jooɗo a reedirani heɓirani fattu mi sikku ɗon kaali karunde kono o heɓiri a fattu noon ka ɓenni ɓe okkata ɗon joni haray koko dagi kon woni e jaɓali ko allah on harmini kon haray ɗen jaɓi misiɗe go jooɗino ɗo e nder fuuta jalo ɓenni hey salliɓe ko andi woɓɓe accata gonga ɓenni hey ɗeginna ɗon okkata karunde ɗon andi ɓe moɓidiren jiwɓe heɓirɓe ni ɓen fof ka misiɗe ga ɓe moɓidiriɓe tawi fayɓe heɓiraɓe ni ɓen ko ɓe 25 personnes ɓe daari ɓe fof gonto nattete ka karunde ɓey enni hey ɗon andi ko watten okke nani kala jiwo fewdiɗo ɗo mo karunde ari tori okke joɗen ɗowigol ko fulɓe okkata runde ɓe jombinirta hiɓe heɓidirande fattu ɓo onto taweten allah son en harmini dewgal ngal en dagini zina o ɓe windi lettere ji ɓe jonni ka fulawji fu ɓeyni kala yiɗo jiwo ka falaka misiɗe on tigi ar ko ɗum ɗo woni lawol hono joɗagolina min okkata fattu fo ko toon nattete onto nafor nde holli o noon ko ɓe on ɗon harminde kon kamɓe ɓe jaɓi ɗum haray subhanallah no wulɓini moƴƴe wallahi toɓɓere nden no yewtira ko noon tawirta no waɗi danger no kaani no labaka fiw hakkunde leñol gotol andi ko ɗum ɓe sifo e ɗiya feƴƴuɗi e élection ji feƴƴino telen 2010 o yinetino ɗo mi anda ko Seku Ba Konate ɓay dadis hawrama e mum o hooti o fellamon ɗo yeehi oɗa lontike o natno ko kan alpha yaya konacri o inni o wole français o inni nuule malenke les sousous les forestiers o inni l'armée c'est la famille tawi fulɓe neno nder ton o wi fulɓe ɓen o inni maninka on e soso on e forestier on o e l'armée c'est la famille wo l'armée ko musidal gotal ko fino o par ce que en innayɓe ɓaleɓe yimɓe ɓale ɓen enen kala mo wonani annayne nden fof ɗen rawni enen kala mo wonal wolale pulal ko ɓalejo annayne nden rawni en fof enen kadi en rawna allah no no waɗi rawnuɓe ɓaleɓe donc tertoɗen ɗum yimɓe ɓale ɓen mayna ƴakkoɓen kere enen en moɗay enen kadi enen kadi en ƴakkay e ko yimɓe ƴakkoɓen ma ɓaleji ɗin ala ko terto sabotage andi neɗɗo si o acciti ɗum dina kan o wolay ko o woli o o heɓoy allah subhana tala o heɓo yimɓe ɓen o windane kadi ñoore o windane fenande ore yimɓe ɓen haramo préparé lande buy ko landa e oɓee min tippo e daaɗe maccuɓe amen no murti ɗo waɗiri ni waɗiri ni fami min la andi tariha fuuta jalo e yoga e wono mimana ko feƴƴata e nder fuuta jalo wono sellugalen ɗo si tawi allah no hoddiranmo laamu ne torno yo allah okkumo laamu kono e nder ɗon no woodi wonɓe jooɗi ɓe fuuta jalo ɓeni kamɓe ɓe votanta sellu o fiunu o par ce que ɓe nani wondema so laami ko artira e maccal ngal kako fuuta jalo donc innaɓe ko maccu ɓen fof ɓeni ɓe votanta ɓe votanayi alpha konde o gelgue ɗum ɗo fuu ko sendayen tun sendayen tun ƴen fof men woni fulɓe fuuta nokku gootu woɓɓe yaha idéeji mu harno jooɗi e sigaɗi aduna o feƴƴi ɗon hannde haray mi darna waɗo أقول ما تسمون فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه غفور رحيم وما كان من توفيق فمن الله وحده وما كان من خطأ إنه صاحب والنسيان فمن يوم الشيطان والله ورسوله منه براء وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه ثم أعوذ بالله أن أكون جسرا تعورون به إلى الجنة ثم يلقى في النار هاري مي سالمين يوم هيوريكم توريكي الله سبحانه وتعالى يحاورين يكوي دو يرلي كالكو تاتا ويدا ويرلاكي الله سبحانه وتعالى تركين يدو o jokkinay ko moƴƴi kon ha ñande taweɗen mo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.